waylota ardi ko gorko pullo jaw biyeteɗo yaaya moodi bilaali be monsieur le maire ko adi yimɓe ne puɗɗo garoɗa ɗo seeɗa yimɓe jiituma lawol gongol won nananoɓe yaaya moodi hay min fuɗɗade golle daroɗa ɗo seeɗa min jiima bisimilla moɗo wi pullo ko pullo wonde monsieur le conseiller wona kan won mbullu joom signature golle balle mami simta ñam gollije mami haalta sa salaki noon mi nawtuma to tigin tongo e dande weeɓi to hejjata fiye bawɗi janggo fiye taballeji wecca wiya tigin kono neɗɗo kala ne jogui tawdade so tawi eɗen kaala ɗo e jombuɗi si domel boy baali ene ɗo en huccodiri e yaya wonde si aboubacry pate moussa amo jogui komo haali heddude caggal no bismoɗen huula métre ara e meɗen eyyi ko noon ko oɗo woni yaya moodi bilaali moodi kumadande omo wonde guiɗo makko seebi meɗen ɗo e région de Kayi Abdourahmane Dambélé e yaya moodi bilaali o wiino hejjata fe bawɗe ñawle jeyto taballeji debbo sulmo moƴƴo ngari gorko sulmo heewa jawdi ene woodi ko tigui ayna wiyete noon so wiyama yaya moodi bilaali ɗo e leydi Mali région de Kayi ha dari Canada ɗo e région de Kayi ha Espagne ɗo e région de Kayi ha parle France ɗo e région de Kayi ha 52 pays woni Amérique ɗo e leydi Mali ha yetti Colombie so wiyama yaya moodi bilaali moodi kumadande yimɓeɓe paami nani nde tawno jawo ja innama wona joggago ngoni sa yiyama aɗa jogue otoji e aɗa ɓorni guesnere o aɗa faye biloji e wiya ko ñaaƴo mbawɗa kono yaya moodi so yawi picci baɗɗe wonɓe naggue joni jagga gorko fawgaji so kono gufama paadi tagguilama keeƴe mbaɗama makko tuuɓi tekte poola mbaɗama garaji harire rewɓe piiɗe jajale mbaɗimi soraji so koppi kote ley la ilaha illallah suma la ilaha illallah toni bara gueɗe ma so kañum a yii ɗo nde wonɗo so neɗɗo wawi bamum baba goɗɗo hono taw toni jagga gorko fawgaji jawo ja si ben si bismillah minen jowo to ha o ser hada amen do ko dara fewi parce que tama dama ne do ñembe ko yorobe minen doro amen nako pulaagu so mi ni pulaagu tam bi do min do ki min do kayri min mandilaaji